oɗon ketto radio dingiral fulɓe. Bana matata Sidio Gorelho Eleka Kilajimata Nena bana matata Ketto radio dingiral fulɓe. Waɗa may téléphone signina Adama Dia kañum fodono waɗa may téléphone signina radio dingiral fulɓe. Gorel hoti elega keleji mala nenam bandam matada no medanaki jamata da bir gitambale ko medan calni musidɓe en calni heɗotoɓe ha yeeɓoɓe radio dingiral fulɓe hande ko welamma e weytade mawde kadi yimɓe jogui gam wawde jottade goto e daraniɓe leñol goto e jamareɓe leñol goto kadi e gendiyankoɓe ɓe ganduɗa so tawi pularo wuuri ɓen kadi darino hanki e canƴi dardiɗo kadi ɓe ganduɗa hande yo yurmen Allah wonde mabɓe ɓen jiiɗi kono ha joni won rewɓe lappol ngol no jokki kadi on ɗon jihad konani toon pulaar yo yaaru yeeso so pulaar wuuri ko leñol so pulaar maayi ko leñol naalanki so ɓamtima ko leñol naalanki so warama kadi ko leñol wawa hande noon eɗen joddi goto e naalankoɓe meɗen koni Yela Diop gorko mo Diop eɗen gondi kadi e musidɗo meɗen Amadou Acel Gueye gorko mo Ngoy Ketto radio dingiral fulɓe. ko welamma e weytare mawno joguiɗen nde wonno koye galle kadi musidɗo men giɗo meɗen hen kadi wonɗen kadi ko denɗiraɓe meɗen kadi hono Samba Djiby Sow kanko woni joom galle o ko jinnaɗo meɗen ko fof meɗen taw kadi en jetti kadi yummiraɗo meɗen hono Bourey Sow eɗen gandi kamɓe fof ɓe nawtete ko toon to wuuro meɗen Hooƴa ko noon kadi jettirten musidɗo meɗen jiɗo meɗen funere men Mamma Bourey Sow koye nder galle mabɓe kadi gonɗen en jetti rewɓe makko ɗiɗo hono Dieynaba Siré Ka e Ami Ba ngam mbawen nadde tigui tigui e nder yewtere nde no mbiɗen ni gonduɗen koye Yela Diop so
tawi wiyama Yala Diop en nani Yala Diop enen gila eɗen pammi eɗen nananno Yala Diop hande Allah rokki en fattangi wawde joddade Yala Diop so tawi en joddima Yala Diop ko dingiral fulɓe joddi Yala Diop ko radio dingiral fulɓe joddi Yala Diop ko dingiral fulɓe TV joddi Yala Diop ɗeɗo gueɗe foof kadi ko fulɓe jeeɗi ngolɗo lefol ma ngol yeeɓe e nokkuji kewɗi ma ngol saro e aduna ɓayno ko jogol salade aduna eɗen jiiɗi hen kadi addandeɓe ko ganduɗa maɓe mbawa naftorade janggo e jaam so tawi wiyama Yala Diop eɗen jiiɗi andude holi Yala Diop. Allah jarama Adama Boubacar kadi ko weltare mawde hande ñalawma hande o hawde gandama ko ñalawma sukaɓe Dal Cubunaɓe ene jogui ganda hoorema programme mawɗo ɗo e wuro ngo amin mbawi jamma hanki o ganda homa e programme alay saago hande o min jooɗi min kuccide Adama Boubacar Dia gam yidde ganda hoorema fiide ɗo lefol taw lefol patonodire aduna o Yala Diop ko sugonarayke jibinaɗo nokku nde wiye Fouta e wuro nde wiye Jum ittinaɗankagal muɗum ko 1986 fay 87 nde wonno noon e kala saaha minen to wuro amen to min joguino gandama ko fedde wotere ni wiyete Troisiéme Jum ina wayno minen fof ko hen ganda honma min jalti ko école min kewi wiide ɗum ganda ni ko conservatoire saabu hay waɓene Elhaji Bamale Fodji wiɗo Yala Diop ɗo helti ari noon ha ɗo noon ina waɗa nalankagal mum ene continue ha yeeso noon kala ganduɗa ko Boubacar ko Adama Boubacar Adama Boubacar Dia namdi amen jaaba ɗum namde ɗe ha bandiraɓe ɓeyɗo namde tigi waɗi fayida en paami tigi holi Yala Diop en ndi o haalni en holto fuɗɗori ha ɗo to Yala Diop en jiɗi radio dingiral fulɓe holto Yala Diop yarata hande e nalankagal. nalankagal wona hunde wemde Allah rokki kam ganda homa guila nanni hen mi rewi hen ganda homa nokkuji kewɗi nanan koye mawɓe hewɓe ganda hoorema min joddima mumen mi wadde mumen gandama labbi ɗum ɗo fof noon gam yidde ganda homa jamɗude nalankagal e andude nalankagal yaara nde ndomi lappiɗiɗo ha gaynomi garmi ganda hoorema dottimi ganda yidde wadde goomu ko nden noon dañmi ganda hoorema goomu sukaɓe ganda hoorema ɓe jokkodirimi min ponmi ko wiide groupe ko ɓe woni mbeɗa gollo gueɗe noon yahni waɗa yaadu gorondi saha e saha fof saha weela saha metta min gari hen ha o saha joni min dattini kadi groupe o e o saha noon ko Yala Diop han kadi woni koye tournéji ina wayno gandama heccen min gonno gandama ko plan jahay min gari gandama ñalawmaji hande ɗi ɗo e Dal Cubb somin gumi oɗo ganda min paye Keur Massar eyyi wayno Yala Diop o saha joni woni koye ganduɗa homa koye tournéji
tigi ceerno Yala jarama en jinno humpitade tan en meeɗino hettade lefol Yala Diop ɗo wonde Baba Mal nden faade joni en jiiɗi humpitade mata Yala no jokki yaltinde leppi walla Yala waɗat tan ko tournéji. wala Yala Diop jokki wat leppi ɗo ɗo gomi ɗo mbiɗa yaara ganduɗa ma e leppi joyyi caggal nde mbaddumi Baba Mal kaset o waɗi leppi nayyi goɗɗi kadi nde wonno musique wona hunde wemde nde mbami premier kaset o Elhadji Ndiaye studio 2000 wonno ɗum produire deuxiéme kaset o ko waji goto ne wiye Camara jooɗi ko dowla France mbiyamo Camara production kanko wonno production oɗon kaset biteɗo naaje o keddiɗi kasaji keddiɗi fof noon ene wayno ko Yala Diop ganduɗa ma waɗatane maynaji muɗum naata ɗo yalta ɗo ganduɗa hoorema ha waɗata hoore mum kastaji yaltinen ko Yala no jogui tournéji ko wayno international ko wayno yaade européenne walla ni e nder leyɗele Afrique keddiɗe. e Europe min natani toon taw min cooro yettade Europe ɗo Ketto radio Dinguiral Fulɓe. kono wayno tournéji ganduɗa hoorema ko wayno Mauritanie en fof ganduɗa min mbaɗi Europe ne o saaha joni min woni tan koye gollade groupe o ha daro tigui rigui amin jiiɗi kadi janggoje so tawi ganduɗa min naati Europe taw ganduɗa nawata min ton ko groupe o somin mbaɗi komin poti wadde ko tan min gasa ga e leydi Sénégal minen ko ɗo min wi wadde base men nde wonno ko musique o tan jimmi wadde. Yala Diop en jii sukaɓe meɗen hewɓe nalankoɓe wonnoɓe ɗo taw noon nalankoɓe meɗen fulɓe ɓuuri hen hedde hande ɓeni e leyɗele meɗen Europe ha e Amérique mbiyen hande kamɓe foof hande ɓeni caggal leydi sen kulani ni mbiyen hen hewɓe hande ni ko jooɗiɓe ko gonga eɓe jokki toon noon nalankagal mata Yala Diop ina waɗi e ɓerde muɗum janggo e jaam jottoyade e ɗen ɗon leyɗele gam jokkoyde toon nalankagal mum. e Yala Diop de mbe ñaagui Allah jooɓo somi yeeyi caggal leydi mi daña ganduɗa taw ko ñaami koye dow nalankagal Ketto radio Dinguiral Fulɓe. somi yettima kadi mi waɗi nalankagal mi gayni ñaaguima ko artude ga et mi pontina ganduɗa ko won nalankagal am kono min mi anniyaki jamais ganduɗa joɗani Europe définitivement voilà Oɗon ketto Non, non. radio Dinguiral Fulɓe. nalankagal mbaɗa ngal minen tiiɗimi min te mbiɗa yiɗi ɗum kadi ɗum tagui noon ɓe mbi ganduɗa ma guerte toujours guirtete koɗo gawon arde min ga min jaaha ganduɗa ma e guure fuurde ɗe min jaaha ganduɗa ma e nokkuji ganduɗa ɗo kala ɗo ganduɗa pula goni min mbaɗɗon pijirloji ɗum weeli min France noon so Allah walla Europe walla partout dans le monde ha ko ɗo gandi min jooɗade sona ɗo Sénégal. holi jokkodiral ma e nalankoɓe meɗen fulɓe. no banggal fayida noon kamɓe fof ɗo potiri hen goto fof ganduɗa homaɓe jogde mo ganduɗa hoorema moƴƴere e peewal kadi koɓe sehilaɓe ɓeɗa wawi wiide ganduɗa ma à part Elhadji Baba Mal kamɓe sukaɓe nalankoɓe kala en jiiɗoɓe ganduɗa ma ko resete mawɓe jogui hen kamɓe fof ɓe sikkata hande wara ko min ganduɗa ma woni hande ganduɗa ma mawɗo mabɓe ɗum ɗo wona haydara noon ko respect heɓe jogui hen kadi wona kadi ɓurde ɓe wawde nalankagal ko yimɓe tedduɓe kadi ko teddugal manga woni hakkude noon Baba Mal en noon e Mansour en ɓe ko mawniraɓe ɓe jangguini min nalankagal so jangguini nde woni hollum kamɓe giɗi ganduɗa ferde laaɓi mbaɗi honɗa ni sukaɓe ɓe gaari ganduɗa ma dewi he ñembi nde wonno neɗɗo kala ko jiiɗa e aduna ko ñembete Dinguiral Fulɓe. sa
sa ñembani a wawa yaade sabu mi tawde mo ganduɗa hoorema Kolda mbimomi élage o inam mbi min de ko jimɗi ma tan jiman noon hade watta fettude hade watta fettude ko jimɗi ma tan jiman noon o moosi o wimi nalanki sa yiɗi waw nalanka kala yiyata ko nalanki tafawo jimol pewngol aɗa yimto jimɗi makko sa wowi tafa ngo ha fewi jango jam sa tafiram pewat te alam seydi ko haalno foni fof guel nden noon battumi tafde min waran ɗum toon en jinno toon aroyde ni heewi e nalankoɓe meɗen moni kala wonto waɗata inspiré ko mbiyata inspiration ko moni kala wonto ƴogata caggal ɗo ɗoɗa e babmal ɗo mate hande ko an tan ƴoganto hoorema gueɗe ma foof walla wonɓe joguiɗa rokkoɓema hen saji bindande mbiman Yala Diop nda ndeɗo windande aɗa wawi ɗum yimde walla Yala Diop aduna o oɗo saaha ne yaari ni tinno waɗa min lefol taw koye ndiɗo mbadi yahata wala ene woodi ene woodi sabu ɗi waɗi ene waɗi jimɗi ɗi ganduɗa hoorema komin jooɗoɓe ɗulloɓe ene waɗi jimɗi ɗi ganduɗa hoorema ko seyɗa ɓam a jooɗo suudu ma tan miijo aranma binda jimol ma mbiyaɓe Yala ɗum ɗo jimolde vraiment ko mi winno ɗum hanki sa waɗi ɗen ɗum ere mbaɗa hen ene waɗi wonen jimɗi ganduɗa ma tun koye defte ɓiɗɗiyankoɓe men Pulaar mi yurno hen mi itti hen hakaji surtout noon defte Yero Diallo Yero kala ko windi mbeɗa yiɗi hen kewɗo ɓe ganduɗa hoorema ɓulnade mbeɗa fenta hen jimɗi sabu hay hankkidi won jimɗi won jimɗi noon koye makko ɓulnimi ɗum mo joni noon Pullo jarama ɗum won jimol ganduɗa hoorema ngol jiwami mbeɗa yima ɗum ganduɗa wonɗo mawɗo liloto soko dari mi wawa yiide oɗo dariɗo ɗo ganduɗa ma koye mum ɓulnimi o Mali Sow fedde ganduɗa bobo pinal ko jogui tagi noon sa woni nalanke ganduɗa hoorema jogoɗa tan sakit ma eyyi aɗa mappo kala ko ganduɗa ne foti waɗi wedde yimɓeɓe yimami ɗum sabu haalduɗa hen won gueɗe goto ɓe famani nalankagal waɗi ko nalankagal variété ne woodi mi famani nalankagal ganduɗa hoorema woodi ka nalanke kono kala jimol jimetnol ngol aɗa wawi darade jima ɗum tawa wiyata tan sa wiiyama jimol tan a famde an koko jimata ko tan ganduɗa sabu a yi bamma ko yimata ko jimɗi variété kala ko tawde fuuta ko ɗum ko yimata o yimanma jimol Samba Diop Leele o yimanma jimol Guellaye o yimanma ganduɗa ma jimol Rafa Aji o yimanma jimol Samba Dissa yenta noon ganduɗa ko faggi ko o yima ɗum deke noon so naane ko ganduɗa wi ganduɗa men tonko hoore ɗum tan eko felti ko a ɓunnaki e nder ko furtoyi ko a yahata kaya wawata wadde ni ko weeli yimɓe Yala nalanken yaada e jaman walla ɓosata ɗo wonnoɗo i jaman kay ko nalanken yaada yaade jaman on holɗum jagga ko wonno gila e duuɓi temedere liggirɗa ɗum ha jamanu hande o wawa ɗum heɗade ɓuuri yadde jamanu hodduna sere ma guitare na sere ma ɗum ɗo ko guitare tuba ko pewni nden fof e ganda tan ko hoddu walla ñañoru ƴeew tubakoɓe mbaɗi ganduɗa guitare nalankoɓe fulɓe jagui guitare o batte hen hodde ganduɗa hoorema guitare watte haalde Pulaar sabu guitare o joni ɗo wonɗo joni ko haala joni ko Pulaar
naata juuɗam o watti haalde pulaar ay o yoɓe ganduɗama ko taara ko saygo ma jamno wale madi la ilaha illallah jamno wale madina ndeysaan nde wonno noon ndeysaan kadi jamma koko waala yumen o semaine fof ganduɗa man koye programme uji min goni Yala Diop e jamno wale madina la ilaha illallah jamno wale madina ndeysaan haɗa Boubacar ɓe tinma heɗotoɓe radio dinguiral fulɓe hay heɓoɓe dinguiral fulɓe TV mbiɗa andi dañi welam e weytare no hannirta ni nde wonno ko fartange hande mawɗo yimɓe dañi wawde joddade e Yala Diop ko dañƴen ɗo kadi wona hunde wemde nde wonno joddade e Yala wona ha waddude e mum lefol ngol ganduɗa ɓiɓe fulɓe fof kadi naftoro hayso wonde woodi nene heewani Yala jinnomi tan humpitade hande holi projet ji ɗi joguiɗa e nalankagal maɗa jarama de ɗo ɓurdirani ɗo hande eɗen studio mi waɗa arsiré koye arsima ngol mi sowa ɗum parta o ɓurɗo hande darade ko hande gomu joguimo hande mais ero ganduɗa o sembo o daro hande kadi groupe o daro carrément min mbatte wadde tourné ji e nder fuura men haɗo ha Mauritanie ha Guinée ha Mali eyyi o saaha joni ɗum tan min ɓuuri dawde ko ɗin projet wona o saaha joni seri ba Yala onon koye mawɓe adiɓe to banggue nalankagal caggal ne jiɗɗen hen mawɓe ɓe Yala holi yiyande joguiɗa faade e leñol fulɓe hakkude fulɓe ɓe e nalankoɓe mumen haali ɗum noon amin kolo noon kam amin kolo wiide ko minen goni mawɓe adiɓe nalankagal caggal kay élage nan ɗo taw bamalle nan ɗo taw amin kolo taw wiide ko minen goni mawɓe kono noon ha joni ɗe waɗi ko minen cukkeme ɓe taw nalankagal fulɓe noon o saaha hande ina manka ko heewi ina manka wasi jaggere no fof jaggirede ni saabu aɗa yiya ganduɗa hande nalanki ha Pulaar o waɗa programme taw yimɓeɓe ganduɗa hama ɓe dokkata programme o fayida o dokki ɗum fayida so yama hande ganduɗa hoorema hande baɗo hande ganduɗa hoorema no Sally Diaw no fija walla nde Coumba Dia no fija yimɓe ñanto ha jooɗo jaaha nde wonno aadaji e pinal fof jiite koye programme uji fulɓe ma yimɓe ñanto ha jooɗo gara yimɓe ganda ko ni ɓe joɗirta wala sa awɗa programme yimɓe puñ ɗum kono ko ari hen ko so ari ha yettima naati jeeɓi programme o jogo weltare mawɗe jogo kadi haaɓi nde tan ƴeewi tan ɗo o programme o weɗi ni holko saabi yimɓe ɓe o saaha hande noon ko ɗum woni probléme nalankagal fuɗankon ko yimɓeɓe nottako te eɓe goppa nalankoɓe maɓɓe ɓe jaa noto nalanko woɓɓe nalankoɓe kadi ballaka woni wallede ganduɗa ma ɓeɗo jogui ko ngaalu nanen ko jimowo windenke ko binde o defta kono joguiɗo ngaalu noon ko on waɗata investir ganduɗa siɗɗi wallude ganduɗa koma nanen ko hono yaari kono mono fof nan haɓɓe kal muɗum
jooɗo ganduɗa sikko wara ni so naalen ko so yi programme naalen ko tan kalis ko hokkata Allah noon kañum won ɗo ko kañum won ko ɗo kono o saaha hannde kam aɗa Boubacar naala ka ha piyata en tampi to bacce ganduɗa hoorema amatori ɗum noon jaɓata notaji e oɗo programme hannde momi ɗo o ala passe ko programme ganduɗa waɗa tan koye dingiral oɗon ketto radio dingiral ko defuɓe ko pojom kono taw ƴan annan mum waɗata kono sande so yinon passe tan ina wawi yimɓe kewrini hanki ni taw kewata noon eyyi kono noon nanaka wonko wuurni ɗum nana koye wona arde tan ene pija tan fende ene jaaha ala wonko foti wurnude ko wurntaɓe kono ummoto ko yimɓe garata paasa ƴetto jooɗo alan sigi naala hayso juuraka so waɗi programme tan waɗama passe yimɓe fof gari naati jooɗima kono ɓe juurni ɗum tan yoni kono ɗum manque alaka kadi hakkulaɗe tigi wadde en paami siftinde tan koye radio dinguiral fulɓe gonɗen walla kadi mbiyen dinguiral fulɓe TV ceerno Yala a weltanama no fewi so tawi wonko jiɗɗa hen ɓeydude haade men tan waynodirde sonaɓe yettuma madame Boubacar a jarama no fewi noon par ce que mbaɗɗa ko ɗo ɗum jeeya ganduɗa hoorema koye mawnude nalanke jeeya koye ɓamtude nalanke saabu nalanke wontan ɗo wawi haadde wontan ɗo wawi yettade kono waɗi gueɗe kewɗe ganduɗa hoorema nalanke ko jaari ganduɗa ko haranteɓe waɓe no wonni jagga gueɗe mumen nawɗe ɓe ganduɗa ɓe sutide mawɗe yimɓeɓe ganduɗa homa jaaha jiiya nalanke ko ganda nalanke ko golko ni no mbaɗɗa ganduɗa hoorema ene wawi jibinde ko heewi sowona weltade somin dañino ganduɗa waɓe no monni ɓe keewi ɓe darima nde darde ene wawi ganduɗa hoorema Allah walla nalankoɓe ɓe sowona ganduɗa mbeɗa yettuma mbeɗa yetta kadi ganduɗa sukaɓe dal cuɓunaɓe hitade foof ganduɗa hoorema hayso ɓe dala doole eɓe jiiɗi ganduɗa Yala Diop waɗa fitina ɓe mbi kamɓe ganduɗa ma haysino ɓe welata hay muɗum eɓe jiiɗi Yala Diop ganduɗa ko fitina ɓe yetta no fewi noon gardugol amen Amadou Diallo mbeɗa yetta noon kadi jaatigam ganduɗa homa mi arat mi arde ganduɗa homa dendagal nalankoɓam somi ari galle o mi waɗa ɗottude galle o foof ɗumen mbeɗa fof ɗo min jotto woni gorko moƴƴo gorko lobbo gorko ganduɗa bawɗo muñji kono mo Samba Djiby o ɗon wiɗa demamo koye wallahi ame ñaago Allah ɗon Yallah juutno gurdam makko wonde ganduɗa homa keyni fof hono Mouhamadou oɗo Ka so welama wiye ganduɗa premier programme ɗo e ganduɗa e Dal Cuuɓi kanko salmi ɗum oɗo sugu jooɗi vraiment aɗon Boubacar a jarama no fewi min beltima jiɗɗo jokkodirde e Yala Diop holno waɗata jokkodirde e Yala Diop mbatta ko 77 caggal indicatif o eyyi mbaɗa 981 0060 mo numéro ménagère mbaɗa kadi 77 547 99 98 ɗum fayi ko Yala Diop direct Yala Diop no jogui hande ɓayre technologie no addoti ni Yala Diop no jogui Skype walla no jogui Facebook walla e karalla kese ɗe won hen to Yala Diop wawi heɓirede aha ne woodi mbeɗa jogui ganduɗa hoorema oɗon ketto radio dinguiral fulɓe mbeɗa jogui Skype sa waɗi Yala point Diop mbaɗa 1 ɗum ko Skype o sa waɗi ganduɗa Facebook o
sa waɗi ganduɗa hoorema Diop Yelam @yahoo.com e jokkodirtu walla ni kadi jokkodirɗe radio Dinguiral Fulɓe kadi jokkodirɗe men foof kadi ma waw yettade man ha nirta ni on beltanama no fewi musidɗo mo kuccodirɗe noon ko Amadou Akel Gueye woni joom hoddu werndu nana toon ɗo wonko Hammady Paté Thillani Mbocci wino en o wi hoddu ko maayeɗo jewto worɓe o wi leggal ngal koko maayi hoddu ndu ko nguru ngoni ɗon koko maayi waɗa ɗon leeɓi ɗi ko noon ɗum ɗo foof rendi wawi hoɗede wela ha naata nder fittano neɗɗo wadde kanko no yettama no fewi ko giɗo kadi nde wonno nalankoɓe meɗen heeɓe o rewde mumen omo duysa ɓenen ha nirtane jarama no fewi am Sidi Ba radio Dinguiral Fulɓe la ilaha illallah amma samba gidelam giram wada adama gidelam komila Malik Sall gidelam konanda Muhammadu Ka gidelam komila mi mami welto saati miyar gidelam radio Dinguiral nani radio Dinguiral nani non ayo radio Dinguiral nani Adama gidelam Adama Boubacar Dia ko mbiɗa Adama golle mi wawde golle keddogal haritam ɓeɗo gidelam gidelam ko mbiɗa Jeynaba Ka gidelam ami ba ko mbiɗa ayo gidelam gidel bo gidel mi mami welto saudi amir mami lo gidelam ko bir awa gidelam awa so kulo gidelam Jawa Amadou Akel gidelam mi mami welto saudi amir kinne gidelam kinne Coulibaly gidelam Jewa Yela Diop nani kinne Coulibaly gidelam
Usmasi gidelam Umuso gidelam Usmasi gidelam Laila umuso beda Sobulo beda Jamako nana jenga Nena wade nana nyara dogu na foina Ira Radio Dingiral Fulbe. Ayo yang gidelam Gidel bo gidel be Mi mami velto saudi bebe Ayo gidelam Gidel bo gidel be Mi mami velto saudi bebe Gidelam, gidel ba gidel. Ami jallo gidelam hawa ba komina. Ai sara jam gidelam, gidelam komina. Meniyai woilen yalla bobi kun bayakun. Fatimata binta Rasul Nabi Muhammad. jarama no fewi ceerno Yaya Diop merci beaucoup. Merci beaucoup mon ami. Fulbe.